2012. Kono ko ɗum innetee bowte. Jannde Pulaar. Winndannde ɗen hannde koko yowitii e alkule. Alkule limto Pulaar. Enen ni eɗen anndi hoɗum woni alkulal ka. Fof eɗen anndi hoɗum woni alkulal. Enen ni hoɗum woni alkulal? Non, ko A, B, A, non, en français, A, B, C, D on quoi. Alkulal, kañum wiyetee français lettre. A lettre ji ɗin, A, B, C, D ji, lettre ji ɗin. So en inni A, B, C, haa Z, ko kañum innetee alkule limto Pulaar. Hoɗum woni alkulal? Alkulal ko tuufeere ɓurunde fanɗude e mahgol binndol. So a winnday helmere, maa konngol, maa ko winndataa, wo ko winndataa, ko maa huutoroɗaa alkule. Ko alkulal woni ko ɓuri fanɗude e mahgol binndol. Jooni noon, alkule limto Pulaar. Alkule limto Pulaar ko 31, maa ko ɓuri. 31 ko ɓuri, ko ɓuri fanɗude ko 31. Ɓay no woowanoo inneede 31, kono gila 2011, haray no woodi fedde halfinaande ko faati e jaŋde ɗemɗe Afrik, ko innetee Fulakon, nde wiyetee ko ACLEM, mais catal resnda ngal Pulaar ngal, ko ngal innetee Fulakon. Hannde o ko Senegaalnaajo inneteeɗo Silaati Ka, Silaati, Farid Silaati Ka, ko on halfinaa, ko on woni hooreejo ndeen fedde. Ɓe ɓeydi heen alkule seeɗaaje ni, hono alkulal ɗa, en yewtino fii mum, hono winndugol qabri, Qur'aana, e hono ɗum. Ko goonga, kala ko ɗa ari, asli mum maa ɗaɗol mum wonaa Pulaar. En heɓataa helmere tawi ɗaɗol mum ko Pulaar, Fuuta Tooro, Fuuta Jalon, ko mi ɓuri anndude ko, tawi no waɗi qaa. Kala ko qaa woni, ko helmere jiggaande, woni mot, tawi ko e ɗemngal gonngal. So en innii qabri, eɗen anndi eɗen mari hono mum e Pulaar. Ɓe addi alkulal za, hono yoga e inɗe men e Pulaar, Zaynabu, e hono ɗum. Eɗen anndi kadi koko jigga, en alaa helmere Pulaar laaɓunde, tawi ɗaɗol mum ko Pulaar, ko waɗi za. So mi yewtii noon en alaa, haray ko Fuuta Tooro, Fuuta Jalon mi anndi. Ɓay Aadamaawa mi anndaa ɗemngal maɓɓe moƴƴa, mi waawaa ñaawde toon ko njanndi. Ɓe ɓeydi kadi alkulal va, ɓe inni ko Aadamaawa, ɓen no huutoroo va, ɗuuɗi. Ɓe ɓeydi alkulal cha. Hono o alkulal cha, ko hono innugol cheikh, ɓayde yoga no huutoroo hono cheikh e ko nanndi e ɗum, fii waawgol winndude ɗum. Ko waɗi mi addi ɗum, haray ko so en yi'oyii e defte goo hese, en innu, "A, minen duɗal amen, min alaa ɗee ɗoo alkule," kono haray min yi'ii ɗum toon. Haray ko Fulakon newni ɗee ɗoo alkule ɗoo. Mais ko neeɓi ko, haray ko ɗee alkule ɗoo woowi huutoreede, ɓeydeede e ngal ɗoo alkulal. Ngal ɗoo alkulal kadi ko ɓay Fulɓe, so mi innaani fof ne, mais yogaaɓe ko juulɓe, fof ne anndi hoɗum woni Qur'aana, ɓe faalaaka ñawnugol, hono innugol huutoraade alkulal ka, hono innugol Qur'aana, ma minen Mauritanie, duɗal ɗemɗe ngenndiije heewi huutoraade ko ɓa, ɓe innata ɗum ko Qur'aana. Haray foottinde ɗum e ko kañum ɓuri kala ko woodi. Kono ɓay yimɓe ɓe ne yiɗi ko selli, yewtidde ne ardini, e faala yo won alkulal ɓa. Kono so innaama qabri, yoga heen innata ko qabri, haray Fulɓe fof ne anndi hoɗum woni qabri. Kono hatta noon eɗen mari helmere Pulaar laaɓunde cer, taw wonaa qabri. Eɗen anndi mari yanaande, eɗen mari cehe, eɗen mari goɗɗum e goɗɗum. Kono haray ko ɗum waɗi mi addi ɗee ɗoo alkule. Jooni alkule Pulaar laaɓuɗe ɗe, ɗe ngalaa jeddi, ɗen ko bee jogoɗen ɗe haa ɗemngal men timma, haray ko ɗen woni ɗe wonde ɗoo. A, ene winndoo e mbaadiiji ɗiɗi. A, alkulal manngal, e a, alkulal tokosal. So njanndi, alkulal njanal, innetee français majuscule maa minuscule. A, a. Ba, ne winndoo kañum kadi e mbaadiiji ɗiɗi. So en faalani, innen ba, ne winndoo e mbaadiiji tati. Ɓa, ko noon mbaadiiji ɗiɗi. Ca, ne winndoo e mbaadiiji ɗiɗi. Yoga e alkule ne winndee e mbaadiiji tati. Kono ko teeŋti ko tun, haray ko mbaadiiji ɗiɗi. Mbaadiiji ɗiɗi, ɗiɗi, haray so adike e helmere, so wattindike e helmere, so woni hakkunde e helmere, fof ne winndoo e ɗi mbaadiiji ɗiɗi. Anndaa so on faami. So adike e helmere, Helmere woni mot. So woni fuɗɗoode helmere, so woni hakkunde, so wattindirike, fof ne winndoo e ɗi mbaadiiji ɗiɗi ɗo. Mais to mi wii ɗo jooni winndoo e mbaadi tataɓiri, haray ko tun so woni hakkunde helmere. So woni hakkunde helmere ma wattindike helmere. Ɓa ne winndoo e ɗi mbaaduuji ɗiɗi, ɓa, ɓa. Ca ne winndoo e mbaadiiji ɗiɗi, ca, ca. Ca mawɗo, ca tokooso. Ca majuscule, ca minuscule. Hono ɗenɗe luttuɗe ɗe, hono français wo wiide ko C, kono enen en innata C. Ko sa marɗen ma ca. Ko ca tun innete, innetaake C, innetaake ka. A winndata ca e a, inna ɗum ka. Alaa to innoto ka, alaa to innote C. Innete tun ko ca. Ca. So a watti ɗon a, haray ko no C A on. Ko ca. Ca. Hono innugol ca, ci, co, ce, cu. Ko ca tun wonata, wonata ka. Da ne winndoo e ɗi mbaadiiji ɗiɗi, da, da. Ɗa. Nokku woɗɗuɓe ɓe ne gasa ɓe yi'aani, kono haray ne waɗi ɗo. Ɗa, ɗa. E, e, fa, fa. Ga, ga. Innetaake G ma J. Comme no anglais ma français innata ni. Ko J, ko ga tun wonata. Sa waɗi ɗo e, wonata G, wonata tan ko ge. Ko ga tun wonata, ga, gi, gu, go, ge. Wonata G, wonata J. Wonata tun ko ga. Parce que ɗo ngaari. Saɗa innude ngaari, mbuura, ma ko nanndi e mum, ko ga tun wonata. Ko ga ma gi. Aɗa innude gilli, ma ko nanndi e mum. Ha, ko fransire ne woowi ha winde wowletaake. Ko ɓinnata H muet. Kono e Pulaar, to winnduɗaa haa fof, a janngay mo. Ne woodi noon haray to winndataa, sa janngi, sa tarii ɗum, hara laaɓataa sanne. Kono yaadu, woɓɓe caltuɗe goo ne inna yaadu. Kono haray ko yahdu ɓe innata. Ɓe winndata, kono yahugol, yahugol, maa ko nanndi e mum. Pulaar, ko woowi ko, ko winnduɗaa alkulal fof haray a janngay ngal. Alaa eɗen moɗa ngal, maa eɗen mofta ngal. Ko winnduɗen fof haray en jannga. Haray o, so en yi'ii mo, o wonaa la, ko i, i, i. Ja, ja. O wonataa goɗɗum, ko ja tun o wonata. Ka, ka. La, la. En yi'ii ko senndondiri ɗiɗo ɗo, haray o no waɗi toɓɓum, o alaa toɓɓum. Ko ɓuri ko o, haray no ɓuri fanɗude e o to bannge juutugol. So en ndaari deftere ko woowi ko, watta ko diidol ɓuttol, waɗa ndiidon taton sewkon ni, haray so a winnday la, ko juutirngal dow, ko yahay haa ko diidol tatol famaron kon. Mais so a winnday i, haray ko ɗo o haaɗata. Ko alkulal daɓɓal. Ne waɗi alkulal juutungal, ne waɗi alkulal daɓɓal, ne waɗi alkulal juutirngal ley, ne waɗi alkulal juutirngal dow. La ko alkulal juutirngal dow. So a winnday ɗum, ko yaa hewtin ɗum to diidum pamarum kum tammum ɗum. Mais so a winnday i, kaka diidum aranum pamarum ɗum, ko ɗon o haaɗata. Toɓɓere nde noon wona ko diidum ɗimmum. Marɗo defte ɓooyruɗe fof, haray ne gasa ne anndi ko mi yewtata ko. Mi alaa deftere. No jooni ma e tun no. Ma kadi ko noon. Mba. Ko ɗenɗe français ma anglais, ɓe alaa alphabet maɓɓe, ma alphabet maɓɓe, mba. Kono enen noon, ɓay ɗemngal men mba ina adoo helmere, ina wattindoo helmere, ina wona hakkunde helmere, ɗemngal men ne noddi alkulal mba. So a winnday mbeewa, so a winnday mbabba, so a winnday demba, ko ma heɓa alkulal mba. Ɗum noon ɓe inni ma e ba, haray so hikkondiraama ko alkulal gootal. Winndetee ko e mbaadi alkule ɗiɗi, kono haray ko tono alkulal gootal, wonaa alkule ɗiɗi. Ma ne waawi wonde feere wona ma, ba ne waawi wonde feere wona ba. Kono haray so ɗi hikkondiri kadi en anndu wonti alkulal gootal ñonndodinaangal ko mba. Ko noon kadi ne winndoroo e ndii mbaadi ɗo, ene winndiroo e ndii mbaadi ɗo, woɓɓe kadi ene winndira ɗum e ndii mbaadi ɗo. Haray ɓe mawnini ma o, ba o, ɓe famɗini ɗum. E ndii mbaadiiji ɗiɗi fof, ɗii mbaadiiji ɗiɗi fof, ene gasa, en yiyay e defte haray ene winndira ni, ma ene winndira ni. Ko ɓuri sellu noon ko ɗum, ɓay ko alkulal gootal. Ko ɓuri sellu, ɓay ko alkulal gootal, ma o e ba o fof yo njanɗine. Yo, so ari ado konngol. Sina wala waɗa winndude mba mbeewa. Haray ɗa watta e a ɗa ka watta. A watta e ɗo ma fi wiɗ mba on. Ko ma waɗa mba. Ko ɓuri ko ɓe soway ɗiɗo, on tan mba mbeewa. Donc, so en ari ko binndi, helmere, haray en janngoyay ɗo, ɓay ɗo jooni wonɗen koye alkule. Na, ne winndo e ndi mbaadi, ne winndo e ndi mbaadi. Nda,